ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to dimmata jañoma wuro ma diwan jayena pendawol lobbudu duwe cangaya ko on waktu yoni ha e nder galle nenne Aïcha li e ko taari ɗum kala to cangaya ene jiya e kardidi kabaruuji men to leydi Sénégal dognoɓe otoji taweteɓe kerol hakkude leydi Sénégal kame leydi Mali gullitima caɗele ɗeɓe guuri o saaha mo gonɗen gila tan kerol ngola udda to leydi Mauritanie jagorɗo jeeygu uddi kene wona magasin uji jeeɗiɗi ñalawma hanki o gam teskede ɓeydogol cogguji beele e nder jeereji windere nde kala to leydi Mali legal bitegal badala bogo jaggama toon gorko pewnowo armeji taw ko armeji fina tawa kene foto wonde fetelaji sappo ɗi hinde pistole woni ko tetta e makko to leydi Gambie ma en ketto musidɗo men koddanene Abouba to Guinée Conakry seppoji bannoɗi toon ñalawma heccanki o dañi cimtol jaltugol wonande sukaɓe hewɓe gañima hen hen goto fiɗa ko kural kono kadi nayo taw ko ɓen dadiɓe gañima hen to Côte d'Ivoire ko isina gaz goto sumi toon to San Pedro neɗɗo goto wasi hen fittan neɗɗo goto majji hen to Ghana fuɗɗima artirde yimɓe mum kene wona sappo e jeeɗiɗi taw ko jukinoɓe toon to Ukraine Burkina Faso caggal nde toɗɗaɓe yo gardo ko fati banggue charte leydi ndi kolliti yidde mumen ko hoorejo leydi ndi ɗo wata leydi ndi duuɓi tati ko adi fade e sumgoji kabaruuji men manamena toon to Soudan Tunisie kame Tanzanie ha toon to Ukraine kame leydi Russie musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena musidɓe tedduɓe taweteɓe funnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jam koy ari e meɗen jam garɗo e men woni gorel teyya ko ha ko iwru ko en toon to koridinoro ari ko safrude e wallidde on jaaɗo ha jotti e koyɗi muɗum woni wofɗi gorel teyya ko ha ko moƴƴugo waw ko wurtinde neɗɗo ha artirma e cagatago maɗa gorel teyya ene safra ƴiƴam ene sukkita ɗaɗi ha tentinono en joguiɗo cardiaque walla joguiɗo AVC gorel te ene yawrani o mo nangata taare ustoraɗo gorago moƴƴitini ƴiƴam maɗa ha ƴiƴam ma watta dogde e nder ɗaɗi maɗa an kala ha jiitoɗa e hoore maɗa gorel te mo ɗaɗi mum piɓi ha ƴiƴam mum dogata e nder ɓandu mum kala saɗa yara ha ko gorel te ma dugnu ƴiƴam ma kala so tawi ka joɗinoɗo walla ka tuggotoɗo walla ka tuƴiɗo ha mbatta yaade haajuma mbatta yaade jama juma jokkude enɗam yogay haajuji ma kala jokkodir e gorel teya sa yiɗi hebde gorel teya nototoma ko biyeteɗo Mamadou Ngayda toon to juude guuriki mbatta ko 00221 77 128 23 46 walla so tawi koto Mauritanie toon to Nouakchott jokkodirta koye Boye Niass 00222 47 85 20 96 so tawi ko toon to leydi Côte d'Ivoire Abidjan Hamidou Ba 00225 01 53 11 51 54 so tawi koto États-Unis d'Amérique to New York jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business mbatta ko +1 34 77 01 56 77 so tawi noon ko toon to leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda mbatta ko 00337 82 33 80 55 so tawi noon ko site internet mbatta ko www.korelteya.com ɓeɗo tonggole kala hen mo jokkodirɗa leydi ndi gonɗa kala sa jokkodira mabɓe neɗɗo mabɓe ne ɗon ma heɓen ko ɓuuri labde mbadden dando faade gorela teya
agence immobilière njinganena fulɓe cité littoral améo 3 lotissement numéro 2 numéro 3 golfe nord guédiawaye udditi demude mum ha yaaji. agence immobilière njinganena fulɓe udditi demude mum ene yeeya leyɗele ɗe hinde terrain-ŋaji kono ne kadi ne yeeya galleji ene luwa galleji kalɗo gonɗa e windere nde sa yiɗi sodde terrain jokkodira e agence immobilière njinganena fulɓe. agence immobiliére jinganena fulɓe ari wallude dendagal bandiraɓe ɗe gonɗon e nder jokli windere nde kala ɗanniyankoɓe ha e jooɗiyankoɓe kala jiɗɗo galle leydi jokkodir e jinganena fulɓe. haɗani ɗon tan aɓe jogui cabine consultance juridique kala caɗele ɗe joguiɗa ko fate banggue laamu ko fate banggue jeygu ko fate banggue leyɗele ɗe coɗɗa aɗa ronki hebde ɗum sa jokkodire mabɓe balle ha hujjema kala yolto. haɗani ɗon tan aɓe jogui kadi assurance so tawi ka joom nayyi beyi baali nonne kadi ka commerce joom bitikaji joom galleji sa jokkodire mabɓe a dañi assurance maɗa kala caɗele keftiɗema aɓe mbawi safrandema ha timma tawa dogani. sa yiɗi hebde hen ko laaɓi gam jokkodirde tonggode agence immobilière jinganena fulɓe mbatta ko 33 877 00 34 walla mbaɗa 33 877 00 35 walla mbaɗa 77 454 27 09 walla mbaɗa 77 351 77 23 walla mbaɗa 77 720 08 47 mbadden dando faade agence immobilière jinganena fulɓe. kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe njeslaare ɗiɗi bowte hitande ɗiɗi mbooy hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi yonti kumpital men ɗemngala pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltaare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba en ñaguima yaafuya no feewi noon dande nden nanga no feewi nde tawno oɗo saaha ko saaha mabɓoji no feewi eɗen mbiyat tan nduɗo hen lewru mars eɗen gandi jeetati mum ko ñalawma rewɓe ɗum noon rewɓe fulɓe yontaɓe joomen pelle ɗo gonɗon kala son jiiɗi jokkodirde yewtere suudu men to wol fajiri beele ara ha e nokkuji mon filmana mon ko ñeñoton ko pewnoton ko gollaton kala jokkodirton e amen ko 78 538 34 18 ɗum noon mbadden dando faade ndeɗon tonggode onon rewɓe fulɓe joguiɓe gollorɓe yiɗɓe hollirde ko ñeñata e ko gollata min kalda e mon ha pamodirona komin gardata e dow moɗon ha ɓuura wawde ƴellitade kabaruuji men ɗemngala pulaar gartaten koye caɗele keerola hakkude leydi Sénégal kame leydi Mali ɗum noon ko gila tan jeenaya lewru janvier wonande nde laamu jafoɗon gila tan jeenaya nduɗon lewru wonande nde CEDEAO uddi keeri mum hakkude mum e leydi Mali gila nden noon dognoɓe otoji ɓutti taw kadi ganduɗa ko hakkude leydi Sénégal kame leydi Mali oɗo saaha kolliti ne jogui caɗele mawɗe no feewi ha tenti noon ɓen taweteɓe ɗon ɗo kiidira ɓe kolliti saɗede mabɓe tigui ko ñamde e yarde nde tawno ɓe jooɗima kene fota wonde leɓuru fawndu no feewi ɓe gollaki kala ko ɓe joguino ɓe gayni ha laaɓi won hene mabɓe ni oɗo saaha giwiɗon jeehi ɗaɓɓoyde golle goɗɗe ɗacciɗon camion ngaji mumen kono kadi ballal Allah e ballal maire wuro kiidira rokkinoɓe ɗon maaro yon kono feewi kame nebam e gueɗe jaadoɗe hen kala guura ɗum noon a yonata joom galle ha tenti noon gowɗo wurde e doole mum aɓe eero tan ko ɓuuri yawde yaccade nandiral nde wawata wonde hakkude leydi Mali kame CEDEAO nde CEDEAO kadi wawata andude ɗeɗo hen caɗele wona laamuji ɗi tinata ɗum
ko miskineɓe taw kadi ganduɗa ko wuurɓe e doole men koma jomum fina dawa walla dogna oto mum sarsa ko sarsuno ko nde rimdita nde ñaama so tawi rimditani ñamata ɗum noon so tawi wonti ndeɗo henna yewre nde mali yowande ngal dimngal fawi koye dow mabɓe teni kadi ɓe ñamata ɓe jarata ɗum noon firti tan ko dewal kogga wonata ko less ngeloɓa ene rimde ene uma taw ala kala ko dañanta hen baɗan a ngeloɓa to leydi Sénégal keddoɗen ha joni jaheten ko ha ton to Pikine ko fate banggue trafic drogue mo tali ɓuɓeesa teɓama toon suka commerce biyeteɗo Alpha Diallo jarowo e duuɓi 31 jeeyade ton to leydi Guinée ɗum ko caggal nde dadiɓe ndewri e makko ko fate banggue ƴewndel gam teskede ɗen gueɗe omo heewi wadde ɗen gueɗe e ballodiral won e finoɓe e toon to tali ɓuɓeesa ɓe nangue makko kene fotta wonde 250 kilo caggal noon wo jaaɓi haalde wonande ɗum iwri koto maayo plage mo Thiaroye sur Mer ko noon leskoji ene jokki e oɗon a fanno caɗele teskade o saaha mo gonɗen ko haɗa gam aada yarani wonde gorko e gorko wondude o saaha ɗum fatta e nder leydi ndi caggal jaggue kewɗe kono kadi caggal nde jaggano ɓen worɓe ɗiɗo toon to juma mo Karaka ɗum noon ñalawma hanki o on biyeteɗo Ousmane Diallo gorko mo duuɓi 35 nanguiranoɗo oɗona fannu hanki darima e yeeso ñaawo so tawi noon ɓe kutorima kuulala ngal 50 omo riski lelade duuɓi 5 e kaso kono ñawore makko hanki dirtinama ha 5 nduɗo henna a lewru ndu gonɗena to Sénégal naaɓe finoɓe toon to Ukraine Moise Saar tambiɗo wonande ɓen Sénégal naaɓe wonɓe caggal leydi Sénégal o holliti Sénégal naaɓe ɓe binditi kala so ndendi kamɓe kala koɓe 60 e joyo ɓiɗɗo Sénégal naaɓe wuurɓe toon to Ukraine kono kadi ɓe teskima hen 20 o saaha mo gonɗen jettima to Pologne ene tawe e nokkuji dendaɗi ɓen jaɓɓeteɓe dogɓe e ɗiɗon fannuji kono kadi ɓe kolliti kamɓe laamu leydi Sénégal maɓe jokku koyɗe maɓɓe jaam ha ɓiɓɓe Sénégal naɓe kala finoɓe toon to Ukraine mbawa yaltude leydi ndi jaam e kisal taw ngalda haye caɗele goote kikiɗe hanki o wuli diaw to nokku biyeteɗo Gorma 2 ne tawi nder commune mo Bambilor to noon ko camion goto dogannoɗo dogdu sattudu caggal nde on dognannoɗo perdi contrôle auto muɗum ko ɗon wo sokke debbo goto jarowo e duuɓi 50 debbo noon gañima gañande musde no fewi ko ɗon e ɗon o hoccawo nawa to suudu safara kono kadi sukaɓe hewɓe kollitino hen mette mumen ha duppi ponoje beddi kaji kono on dognowo on werla ko ɗon tan o waɗe ladde o dogi o fayi to nokku a gendarme gam moltoyade toon caggal mum noon dadiɓe mbawino arde toon caggal ndeɗon a wullitare bonde kaaƴe kame ponoje kala a jaam arti e oɗon a fanno to Sénégal keddorɗena ha joni gartaten koye ɗiɗo hen caɗele mawɗe teskade e nder leydi Sénégal kala subaka garɗo ene jogui neɗɗo jaltino fittandu mum e nder leydi Sénégal woni tan guittawo fittandu mum e nder leydi Sénégal ɗum noon ko toon to Jahaya suka gorko jaranoɗo duuɓi 23 hanki jinnama ko kolliti wo yehino golloyade nde o yeehi golloyade no wo arti kikiɗe hanki o nde o hirti wo gayni ko nden ɓe mbayriti yiidemo ɓe jiimo tan ko pecce jamma omo welta taw omo wasi fittanu makko nden noon ɓe noddi police mo Jahayi nde ɓen ngari mbawi tigui wadde hen loskoji mawɗi no fewi sirti noon Jahayi ne tawe nder Kerma Sara taw koye baliyeji Dakar teskama noon oɗo saaha mo gonɗen e kala ñalawma garɗo ene jogui bartotoɗo e nder leydi Sénégal debbo gujjunoɗo cukalel gorel biyetegel Mohamed Diol jarawo e duuɓi 2 e feccere taw kadi ganduɗa majjiri jinnamum kene wona lebbi 7 ne taweteno e nder diwan Thiès taw kadi on debbo biyetenoɗo es Ndiaye kam tigui wujjuno guelon cukalel caggal nde fewniti kayitaji wattingel Mouhamadou Sall caggal noon kene woni joni balɗe 10 ko guel yiita guilde noon on debbo wondino koye dadiɓe brigade toon to Thiès gam loskoji waɗede muɗum
ñalawma hanki onon gueɗe kewɗe puɗɗima laabde heen o weddama to kaso walde makko jamma ko gaɗiri toon kono toɓɓere heddinde ko hono fewnirani cukalel ngel kayita juddu ha laati Mouhamed Sall natti wonde Mouhamed Diol ko wahi wonde kala loskoji ene jokki e nder ndiɗon mbaadi ɗe mbiya tan yimɓeɓe nde ndenata sukaɓe mumen e kala saaha yimiyanke ngana taw kadi ko wela dande mo ganduɗa dande mum so tawi tan naati ene miccinma ko heewi woni yimiyanke Sénégal najo biyeteɗo Coumba Gawlo Seck gila tan hitande yawtunde o hollitino o dartini yimde ngam oɗo saha hormade cellal ɓandu makko ha tenti ko fate banggue dande makko ɗum ko caggal dañjemo duuɓi 50 wonande lewru mayduɗo hen ndo oɗo saaha noon o holliti dande selli samori kono kadi ɓen yewnuɓe dande makko yiɗɓe e sehilaɓe yaadiɓe makko kala yo tesko ñande jeeɗiɗi ne jofi jeetati mawninde ñalawma rewɓe ñande hen hewɓe yo cabbomo inter réseau sociaux to page makko ko toon o jogori a welnandeɓe andina yimɓeɓe kala o arti oɗo saaha mo gonɗen ko fati e banggue oɗon garten koye Adji Saar hakkude mum e Ousmane Sonko guila hanki ɗum woni ko yeɓirte yogay médiaji ha tenti noon won e médiaji goɗɗi mawɗi garti e lugguiɗinade e yañade kanko Adji Saar gam hollirde holno Ousmane Sonko waɗi ha bonni gurdam makko siftinde on Ousmane Sonko ko dawriyanke gardiɗo landa Pastef oɗo saaha mo gonɗen kan woni maire wuuro mo Ziguinchor caggal nde kanko Adji Saar ko suka debbo woni golle mum ko ɓosata noon ko moni kala taw kadi ganduɗa liggotono koye salon goto caggal noon nde Ousmane Sonko ari toon ɓosade ne joguino fetelaji ɗiɗi tukosi ɗi hinde pistol nde yaltini joƴƴini holliti noon nde fayi e ɓoosede nde woni wiide ko kañum jogori lamtoyade leydi ndi e konguɗi baaɗi hono noon ko ɗum jeeyi sababu noon suka debbo hollitino o waɗi ɗum viol laabi jonɗi no feewi ɗum noon addino fitinaji e nder ndu lewru mars ndi gonɗen hitande yawtunde ha kene fota wonde 13 suka wasi hen fittande muɗum guel nden noon ko fate banggue nden ñawore koko yowa kono ko fate banggue kayitaji ɗannorɗi ko wayno passeport Ousmane Sonko ha hande woni koye juuɗe on ñawowo sifti noon balɗe ñanden ɗe Ousmane Sonko hollitino ko fate banggue kaaɗe kaɗaɗe dow mum yo itte ha laaɓa kono haɗo ɗo gonɗen on juge suwana taw a jabtademo Ahmed Aïdara maire kesomo Guédiawaye wasi kadi lawol ɗimmol ko fate banggue sumgoji baɗɗi subaka hande toon to mairie mo Guédiawaye ko fate banggue municipal taw koye bureau makko e hoore mum ɗonne kadi benno tigui gañimama mo ɗon ɗum noon ko toɗɗanode lawol jawtugol ngol ko fate banggue adjoint maire ɗonne kadi o wasi ɗon o hollitama tan e kala saaha omo ɓuura wawde perdude ɗiɗo hen fannuji joni ko inde maire tan kono kala ko fate banggue liggotoɓe maire ndi kala o laamaki ɗumena ko fate banggue mboros ñaw coronavirus no woyi wadde jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Sénégal kala subaka so huccodirde ɓesguji leydi ndi kala andinaɓe oɗo hen mboros ɗo yarata 1,400 e nogas e ɗiɗo woni ƴewdaɓe tawane jogui oɗo hen mboros ko 13 hen goto ko momodirnoɓe joguinoɓe oɗon ñaw 12 ko rabaɓe andaka raɓɓe ɗumen yimɓe 13 keeɓi cellal mumen yimɓe nayo ne tampi no feewi ko wona ɗum konon 2 mars hande waɗi duuɓi ɗiɗi ko ɓiɗɗo France najo goto iwno toon to leydi France ñande nogas e 6 février ko hande tawa e makko oɗon ñaw kanko teska addi ñawo e nder leydi Sénégal guel nde noon ha oɗo ñalawma hande kala ñalawma garɗo ñawo ene teske e nder leydi Sénégal sen giwi to Sénégal koto Mauritanie paɗena to Mauritanie sifande nandiral hakkude jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie woni woldu jahaf hakkude muɗum e catal OMS tambingal ko fate banggue cellal ɓalli windere sifande ñalawma hanki o hakkude makko Charlotte Ngaya nden sifande noon jibini kene fota wonde 9,5 million taw koye koppreje dollar ɗum noon ko wallidde cuuɗi safara kame ɓamtude cellal ɓalli leydi Mauritanie e haɓade yogay mborosaji e hesɗitinde yogay gueɗe hakkude leydi Mauritanie ko fate banggue cellal ɓalli kam e cetal windere tambingala ko
ko fati e bange cellal ɓalli a windere kala kanko on jagorɗo cellal ɓalli koye makko keddotoɗen no wayi wadde kala kikiɗe so andinde ɓesguji Mauritanaɓe mboros ñaw coronavirus ɓe to muma ɗo yarata e nder leydi ndi wo holliti ko 1,994 woni ƴewdaɓe ko joyo tawane jogui on ñaw yimɓe ɗiɗo keeɓi cellal mumen ken wona 50 neɗɗo hannde ne waɗi active e nder cuuɗi safara gam heɓde cellal mumena ñalawma hanki o hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed Cheikh Al Qazwani toɗɗima taw kadi ganduɗa ko biyeteɗo Hattara Wuldu Mouhammed Mbareka on noon toɗɗa yo won délégué général ko fate banggue nden ka civil ɗum noon ko décret mo on mawɗo leydi ndi toɗɗi oɗon gorkajo tambiɓe ko fate banggue duwagne leydi ndi chef mabɓe taw kadi ganduɗa ko biyeteɗo Hamduna Wuldu Mouhammed hanki yaltini konguji moma fuɗɗi noon ko jamma hanki minuit haɗama kala bateau guiwowo caggal leydi Mauritanie addude ko wiyete beele ɓen taw ganduɗa ko commerçant ji leydi Mauritanie gam teskede ɓeydugola coggoji nder jeereji windere ko fate banggue beele siftinde on beele ene jeeya e gueɗe ɓurɗe wawde ñamede e nder leydi Mauritanie nde tawno kañum waɗirte gueɗe kewɗe ñameteɗe ko fate banggue patuji ha e mburuji ha e gueɗe goɗɗe kala gam teskinede wonande leydi Ukraine hande ɗo haare mus nde woni wonno fannu mabɓe ɓurɗo mantinade ko ndema ha tente oɗon fannu oɗo saa noon teskede wonande kilo coggu mum kala koko ɓeydi ɗum jeeyi sababu jagorɗo jeeygu mo leydi Mauritanie uddi magasin uji jeeɗiɗi mawɗi taw ko ɓurnoɗi wawde yeyde prix en gros ko fati e banggue oɗon beele gam teskede so tawi uddaka ene gasa ma coggu mum ɓeydo ha muusa e nder leydi Mauritanie ɗum jeeyi sababu o erima kanko on jagorɗo wonande ɓen sodoɓe beele e nder leydi ndi kala mo ene sodoya yo tesko coggu ngu sodanno ngu so tawi tan on commerce wonko ɓeydi hen moftu on facture ha tiiɗa kollira ɗum wonande laamu ngu wawa fawde joomum ko teddi no fewi kanko on jagorɗo jeeygu o holliti wonande leydi Mauritanie yaltinino kene wona 15 piccal 64 million kopreje dollar hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗum noon ko yidde jiggoyade ko fate banggue beele caggal leydi muɗɗuma keddorɗen koyon jagorɗo jeeygu mo leydi Mauritanie wo holliti subaka hande o kene fotto wonde 175 lawol woni ko ɓe jalte nder leydi ndi kala gam yirlade e jeereji leydi ndi yurnitade guila e coggoji ha e ko fate banggue matériel uji e produit ji ɗi kala fannu guila tan to banggue pharmacie ha e banggueji ɗi kala yurnitade gueɗɗe kala ɗe tolni ɓe kolliti kene fotto wonde ujunnaji ɗiɗi e 150 magasin woni koɓe bitti e nder ɗin wittoji ɓe dañi kene fotto wonde 200 magasin taw kadi ganduɗa waɗani prix ji mum kene fotto wonde 300 magasin ɗoftaki kala kene wiye prix kene wona 218 magasin ɗum ne kadi prix ji mum ala kala ɗo jooɗi hen hande yeey ɗum janggo yeeya ko heddi ko kene fotto wonde 250 magasin ɗum ne kadi ko produit ji ɗi happumuma gasi kene fotto wonde 75 tonnes taw ganduɗa ko fate banggue matériel mo happumum gasi kene wona 70 tonnes taw ko kosam ko happumum gasi woni koɓe jiiti hen 390 magasin fawaɓe amande rokkaɓe délai no joɓirta ko wona ɗum koɓe guddi toon magasin ji jondi no fewi taw ko wasde jomumen ɗoftade ɗiɗon fannuji kala to leydi Mauritanie keddoɗen ha joni ko fate banggue to leydi Mauritanie keddorɗen gartaten ko ɓen Mauritanaɓe juukiɓe toon to Ukraine kene fotto wonde nogas étudiant Mauritanie najo yalti leydi Ukraine heɓe mabɓe jettima to Hongrie ñalawma hande o aɓe tawe to Istanbul leydi Turquie ɓoyata mabɓe ƴettu laana mabɓe ndiwaw gam yaɓande toon to Nouakchott kono kadi heddiɓe natiri koto banggue homani aɓe carodiri no fewi caggal noon yanoɓe toon to Hongrie ko délégation jagorɗo gueɗe caggal leydi Mauritanie taw kadi ganduɗa ko ambassadeur mabɓe jooɗi to Berlin on wawi jaɓɓadeɓe toon gam oɗo saaha rokkudeɓe coftal e muñal haɓe mbawa yettoyade nokkuji mabɓe kala to leydi Mauritanie gasaten koye sifande hakkude laamu leydi Mauritanie ene wondi e laamu leydi Japon nden sifande tawtorede ambassadeur
Japon taweteɗo to Nouakchott kono ne kadi jagorɗo tambiɗo kala ko fate banggue économique leydi Mauritanie nden sifande kene fota wonde million ngaji jeetati walla mbiyen million ngaji jeeɗiɗi milliard jeeɗiɗi ko fate banggue oɗo saaha ƴellidde ko fate awo leydi ndi guila tan e matériel uji mumen e rende yoga e gueɗe ha Mauritanie ko fate banggue ɓeeto aw mum ɓuura wawde ƴellitade e yoga e fannuji atelier golle ɗum woni ko yuɓɓina hanki to gorgola ɗum noon hakkude gorgola kame asaba fema to guidi maka ɗum noon ko yurnitade ngaluji cuuɗiɗi e nder leyɗele ɗin ngaluji haɗi mbawa tigui e yaltinede yimɓe mbawa naftorade ko fati e banggue yoga e pine kam yoga e haqqilantagal e ɓamtude nguura kame ndema kala ha ganduɗa ko fade banggue ndenka nguura kame ndenka e ngaluji cuuɗi nder leyɗele kala ha mbawa yaltinede nde yimɓeɓe mbawata naftorade batu hanki ko fate banggue jagorɗo pinala kame ñeñala e coftal ɓalli batuma ko hanki ngam yuɓɓinde wuro nayi ɓiwo taw ko ɓurgo naywude e nder guure Mauritanie ko fate banggue festival mo mbiyata Madina 3 ɗo jogori yuɓɓinede nokku biyeteɗo Tisheda ɗum noon koye ɗiɗo hen dumunaji ɓe goni yuɓɓinde pinal battengal toon holko jogori naftude ɓiɓɓe wuuro ngo projet ji poɗɗi watte toon ha yimɓe mbawa yitade hen koye men monen kala nde wawata fawde hen jiiɗi mum ha nafta ɓiɓɓe wuuro ngo ha nafta kadi ɓiɓɓe finoɓe e nder oɗon diwan kala kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. kabaruuji mene ɗemngal pulaar sen giwi to leydi Mauritanie koto leydi Mali paɗena leydi Mali leydi France jagorɗo walla mbiyana jokkodiral kaldigal e téléphone wonande keedanɗo ambassadeur mo leydi France gonnoɗo leydi Mali guittaɗo toon on biyeteɗo Laurent jokkodiri e Abdullaahi Diop jagorɗo hakkude leyɗele mo leydi Mali ngal kaldigal on holliti caggal jonte ɗiɗi ko leydi France oɗo saha holliti ma ittu koninkoɓe mum ɓe barhan kame takkuba kala to leydi Mali kono kadi ma leydi France ittu ha laaɓa kala jungo mum nango e nder leydi Mali kala jagorgal gongal e nder leydi Mali jungo France ene hen gila tan to banggue financement e to banggue jokkodiral golle ɗum kala maɓe guittu ha laaɓa ɗin konngudi woni ko yinno yettinande oɗon jagorɗo to leydi Mali keddotoɗen garten ko toon to Brem commune rural taw ganduɗa ko nokku biyeteɗo Tembera ene tawe e nder cercle mo Brem toon ko commerce goto kan fella e nder boutique mum kore jonɗe no fewi kanko noon hawwa sena fittandu makko kala ko joguino ko fati banggue gueɗe mo kala nawama ɗum noon ko teskede ko worɓe joguitiɓe armeji mbaɗi ɗeɗon gueɗe kono andaka hokko jeeyi sababu so tawi ko joftigu walla ala ko ɓeena ini tortoɓe koye mumena ko jihadiste ena ñalawma hanki o mawninama to leydi Mali ñalawma ɗoftade e ndenka wonande civil ena finoɓe nder leydi ndi ha tente finoɓe e nder aduna kala on ñalawma mawnina hanki to leydi Mali e tawtorede konin koɓe faabu ɓe hinde wonande sapeur pompier ena e tawtorede jagorɗo biyeteɗo Dawouda Ali on noon dañi hirjinde wonande ɓe dadiɓe darde mabɓe e cuusal mabɓe kala ɗo cum waɗi kala ɗo yolayru waɗi kala ɗo accident waɗi kala ɗo gueɗe ɗe pewani waɗi ko ɓen konin koɓe faaɓe hinde sapeur pompier en mbawata arde faabade ɓesguji leydi ndi kala jobdi mabɓe hono mabɓe ala o mantiɓe tene kadi o holliti gueɗe mabɓe kala ma laamu ngu wattu hen hakkillaji mum no fewi les éléments wonande Oumar Dembélé taw ganduɗa ko commissariat de 6e arrondissement mo Bamako ɓe pawi juuɗe mabɓe e gorko goto mo ganduɗa biyeteɗo y kanko noon wo jagga koto Badala Bogo wo jaggira ko fewnude fetelaji taw kadi ɗon fetelaji ɗi o fewnorɗi kala ala hen ko yamira kono kadi ko fetelaji fina tawa o watta ɗum no ko mbaadi pistolet tokoso dañi hen pistolaji 10 hen ɗiɗi taw ganduɗa ko carbone tati ko fetelaji mawɗi seeɗa ne hen déchargeur en wondi e kure goɗɗe kame fetelaji goɗɗi kala wiyama teeb o saamo tawe ko sanga 13h o jagga toon to Bamako sen wi to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Gambie ma en ketto musidɗo men kodde nene Abouba.
eyyi ko noon tigi e kala no adori wadde e kala hitande woni timmode deftere kanko imam ceerno ahmadou awo jiyaɗo to cuuɗi men tulde gaale mo Allah joƴƴinɗo hande wuuro Serekunda e leegal ene wiye Ibo Tawon e oɗo alet jawtuɗo ko temedde julɓe tigi rigui mbawi tawtorede ɗo e Ibo Tawon gam weltanade mo kanko imam ceerno ahmadou awo ene tawa hen alkali mo wuuro Ibo Tawon biteɗo Tidiane Diédhiou e gardiɗo dental Daka Madina Gounass woni ceerno Ahmadou Ba e imam ceerno Moussa Ba e ceerno Demba Umrelen ene wonde tanum Cheikh Oumarul Fouti Tall biteɗo ceerno Djibi Sow tawne ardi e délégation mawɗo e mawɗo fulɓe kala biteɗo ceerno Abdullaahi Saar ene wayno imam ceerno Ahmadou Aw ko ɗo tigi uditiri ila saabi fewde o nokku leydi woore ndi jippi koye leñol ine wiye Ɓuraysiyankoɓe ɓe gonno ko Makkatal Mukarram kamɓe ɓeeɗo ceerno e suudu Kaaba he aɓe liggono suudu ndu woni aroɓe ɗo e suudu he ko kamɓe bismoto ɗumen caggal ɗum ɗon kadi ne wayno tigui rigui o weltini julɓe ɓe caggal tan nde o memi sohnaɓe ɓe no feewi en rewɓe noon en moolima Allah e ɗen won hen ko rew won hen ko seeral e fayumen bindata ɗiɗon talpi mbaɗa talkon tokoton walla mbaɗa wiroya loota ɗum mbaɗa cuurayi ndiyen dah baɗɗe ande cuurayi a wonta haalde goɗɗo an deɓo goɗɗo a wonta ka fofi a wonta wadde emin mooli omin sarri e worɓe anna fata caggal ɗum ɗon de no wayno uddi golle ɗe ko tanum Cheikh Oumarul Foutiyou Tall biteɗo ceerno Bachirou Tall mo Allah waɗi almami ɗo e wuuro Banjul kanko uddi hadmo kanko tigui duwi hadmo ɗum noon mbawi hettade ɗum kono mum ceerno Bachirou on ɗo ceerno Amadou Aw ko hiko ko ɗo hiko fi rasulika alkarim sayyidana wa nabiyana wa habibana wa shafi'ana wa khalifana mawlana Muhammadan koddenen Abouba gam Weltaare TV ɗo e Ibo Tawon Ibo Tawon koddenen Abouba sen gewi to Ibo Tawon paɗen koto leydi Guinée Conakry e nogas e jeetati ñalawma heccanko wuli jaw yoga e leeɗe ko wayno hamdallahi ha faymato bambe to sukaɓe hewɓe jippima e boli gam hollirde mette mumen wonande laamu militaire ko fuɗɗi yidde wadde e guinde woni yimɓe e galleji mumen ha tenti noon yaadiɓe sellu Dalan Diallo kame Sidiya Touré e guinaɓe galleji mumen e nder on ñalawma goto bila onon hanki kikiɗe ɓe kolliri ɗuma ɓe kolti dadiɓe nayo gañima hen ɗiɗo ko police hen ɗiɗo ko gendarme aɓe kono kadi ɓe kolliti sukaɓe hewɓe gañima hen suko goto noon fiyama hen kurala kono kadi laamu ngu ha ɗo waɗani hen hay commentaire goto sitin hanki baɗɗo toon to kaluma ko jangguinoɓe duuɗe towɗe ɓe kolliti ɓe jiitaki koye mabɓe tene kadi ɓe ngala matériel uji kala koɓe kalduno e laamuji jawtuɗi ha yettiɗo kala ala kala ko waɗa hen ɗum noon so tawi laamu militaire yiiɗa ɓe dutto e booli gam seppoji yoɓe nden to rewde to laamuji keddiɗi ndewno to Côte d'Ivoire ko usine gaz woni ko suumi toon to San Pedro nokku biteɗo Gabia ne tawe nokku bireɗo gabiyaji ene tawe 33 kilométre ngal ɗon capital neɗɗo goto wasi hen fittandu mum neɗɗo goto majji hen matériel uji kewɗi woni ko boni hen no fewi woni ko boni hen kono ɗo joni loskoji ene jokki hen to Abidjan keddorɗen wonande ambassadeur mo Abidjan taweteɗo to Allemagne holliti neli seti mum timmuɗo fade tan to Pologne gam yurnitade caɗele wonande ɓen jeeyaɓe to leydi Côte d'Ivoire juukiɓe a toon to Ikrana leydi Ghana ñalawma hanki o laana ndiwawa gadi ka yettima toon to bawal laɗi diwaje ngal Accra laamorgo leydi Ghana ne addi 17 étudiant jokinoɓe toon to Pologne jokinoɓe toon to Ukraine ngari ha toon to Pologne kono kadi ɓe kolliti ken wona 450 wonande étudiant woni ko tawetino toon to Ukraine kamɓe kala maɓe ƴeew faabede ko wona ɗum konon to leydi Ghana subaka hannde o kala ken wiye carburant ɓeydima e nder leydi ndi ɗo wonno 8 piccal 29 sedi haalis Ghana tawi wattama e CFA ma wonoya 150 pawɗo 49 taw ganduɗa ko franc woni oɗo saaha ko ɓeydi e nder leydi ndi ngolɗo ɓeydugol noon ne hulɓini no fewi gam teskede ko fate ɓangue baril pétrole koko ɓeydi e nder winɗere nde kala Nigéria ko hannde fuɗɗoto artirde yimɓe mum laana gadi ka hannde ma iwto Pologne ngam arde toon to Abuja laamorgo leydi Nigéria to Burkina Faso colonel
Paul Harry Sandawogo dambi ba hannde waɗi investir muɗum gardidi leydi ndi ɗum ko ñalawma heccanko caggal tambiɓe charte leydi ndi nde kolliri yiddeɓe ko nde wo laamu to leydi ndi duuɓi tati hade sumgoji waɗede erago catal tambi ngala étudiaji Afrique woni LAASU toon to Libéria to Monrovia ɓe kolliti yiddeɓe ko nde Afrique kala suudodirta ngam faabade wonande étudiaji mum taweteɓe toon to Ukraine Soudan du Sud yaltini cimtol mum loni ngam hollirde tugganma tan septembre hitande ujunaji ɗe nogas e goho maydeɗo hene nde ha yet tugganma lewru juin ha yettanima septembre e nder ndeɗon hitande wotere kene fotto wonde temedde nayo e capanɗe nayo neɗɗo wasi fittanu taw koye pelɓodiral hakkunde hoorejo leydi ndi woni Salva Kiir kam ene wondi e Rika Maktar ɗeɗon kareli teskama toon kene fotto wonde 17 neɗɗo gañama hen gañande musde no fewi kene fotto wonde capanɗe jeeɗiɗo e nayo woni ko bifta ha hande jiitaka kene wona ujunnaje capanɗe jeetati woni ko dogi ha ɗo suwa taw artude nokkuji mumena kene fotto wonde 150 e goho galleji duppa hena ɗum yaltinim ko loni Tunisie jeenayo taw ko migrant Afrique naaɓe woni yooliɓe hanki e maayo yinnoɓe faade toon to Europe wi gouverneur mo Mahadinia o holliti hewɓe ne keddi ɗeɗon maaji cuwa taw a yiitede to Tanzanie juukiɓe toon to Zanzibar il ɓurɗo yodde mo yimɓe kala ɓuuri yidde yaade wango yaade taw ko iwnoɓe toon to Ukraine koɓe ujunnaje kamɓe kala ɓenen jooki to Tanzanie ko wona ɗum ko noon jaagoɗo tourisme e rima wonande ambassadeur Ukraine taweteɗo to Pologne nde wawata arande yimɓe mum nawa ɗum toon to Pologne to Russie hakkude Ukraine leyɗele kene fota wonde nogas jeeɗi leydi e nder leyɗele Europe oɗo saaha jowi leydi Russie kadi kala kene wiye bankaji Russie kono ne kadi leydi Russie weyde e nder weeyoji mabɓe kono kadi Google e hoore mum hiwi o saaha kala kene wiye gueɗe Russie nonne kadi média woni tan télévision mo Russie o saaha yaltintaki e nder leyɗele Europe kala kono ne kadi Amérique États-Unis e hoore mum holliti Russie wonta weey e nder weeyoji mum ko wade banggue yoga e nder leyɗele windere nde kala hande jowi gueɗe kewɗe gila tan e pijirloji coftal e bankaji e nokkuji kewɗi kala dendaɗi bankaji magasin uji taw ko coftal ɓalli foof o saaha Russie yowama eɗen gueɗe Russie hande jokkuɓe piyande mumen faade toon to Ukraine ɓe kolliti wuuro ɗimmongo ɓe tettunogo hande ɓe naati wuuro wengo wiyetego a Kherson ɓe tetti ngoɗon a wuuro kono kadi haɗo ɗo gonnen kure e condi ene jokki a tona musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruuji galanɗena kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena